bandiraɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe africa takkusan yoni to guesela bamum sodi to weedu ɓulɓe to wuuro seeno to winde jammi to mongel to siyinimaji to dey sharaka to fajara to wuuro bokkul ko on takkusan juula ha e nder galle alhaji oumar de ha to galle alpha demba sy to lekseba gural yero e ko taari ɗum kala ene jeeya e gardiɗi kabruji men to leydi sénégal ma en kaale jaltugol aduna jimannoɗo gana biyeteneɗo con seka to leydi mauritanie ma en ketto roɓɓiɗo jayndeli men hono musidɗo men mouhamed keneme to leydi mali ma en jaaha to douanja toon ko conseiller wuuro wiyetego nisa mata ko on tigui bifta e nder jeere leydi ndi wuuro mumen to leydi côte d'ivoire goski ahmed bakayoko hoorejo jagoɗo leydi ndi jaltunoɗo aduna guila alarba to leydi allemagne goski makko yettima aset hanki e nder abidjan lamorgo leydi ndi to leydi gambi ma en kaale jaltugol aduna mawɗo policier ji biyetenoɗo mansour diobe mawɗo policier ji ɗi leydi gambi to leydi thiad idrissa déby itnoy gonɗo jamtude 6e mandat mum o udditi aseta hanki o ruma jarib makko e nder lamorgo leydi he to congo brazzaville pasteur toumi tawteɗo e ɗo saaha e nder région mum to poula aseta hanki o waɗi conférence makko de presse ko fati e sumgoji hoorejo leydi tijjari tigui e lewru daratoɗo kabruji men joolam jaɓiri octobre kien ma jaaha to belgique to kasgasistan ha to équateur bisimilla moni ketki hotodirte joni jañoɗen ceerno djibisi ko wittiyanke safriyanke safruji fina tawa ñoro ceerno djibisi ko jaadinɗo ɓalawal e danawal kala ceerno djibisi ko bawɗo ƴewgal moƴƴuɗo longal laabaɗo listihar ceerno djibisi ne safra rafiji kewɗi ɗi jiiɗa ciirol ceerno djibisi ene safra rewɓe wonduɓe kista fibroma ndogam sitta rewɓe ronkuɓe darorede e rewɓe dartoraɓe kala ceerno djibisi ene jogui pegge ɓeydoje arsigaji e pegge ɓeydoje ndenka omo jogui usula e siroji pewnaɗi bawɗi neldede kala leydi e kala continent mo neɗɗo woni ceerno djibisi ene jogui leɗɗe e fannuji ɗiɗi hen fannu goto so tawi a hutorima ɗe leɗɗe fodde 13 rafine yalta ma ha laaɓa fannu goɗɗo ko so tawi a hutorima ɗe leɗɗe fodde 19 rafi ene yalta ma ha laaɓa ceerno djibisi ne yawrani ɓen waddaɓe korte wonduɓe dabaruji e wonduɓe rafiji goɗɗiɗi doctoreɓe gandi ceerno djibisi to mbawɗa wonde e leydi kala oɗon mbawi liggodirde hano hannirta ni ceerno djibisi ko labɗo reedu malaɗo wune dendagal rafi mo neɗɗo wawi wondude kala so tawi ka miskin Allah o yananama ka miskin Allah omo safruma ha jituɗa hoore maɗa so wona tawa ko marɗo ɗiɗo rafiji ɗiɗi woni rafi mo hoore mo wahliti ha haɓɓa walla janowo borogal ko ɓe ɗiɗo woni ɓe ceerno djibisi safrita Allah ɗo eddiɓe kala so yannama ka miskino o safruma ha cella ha jituɗa hoore ma ceerno djibisi ne tawe nder Nouakchott lamorgo leydi Mauritanie sara jeere netek dendagal taximan dendagal chauffeur e nder wuuro to mbawɗa wonde kala sa yettima Nouakchott a wi nawe kam to bureau ji ceerno djibisi ma adde ha jettuɗa so tawi ardi koyɗe maɗa ha yetti to legal nettit so pullo so cabato so sarkule so bawɗo wonde kala sa wi yo sifane walla yo holle bureau ji ceerno djibisi ma holle hano hannirta ni ceerno djibisi ne jogui base muɗum e pharmacie mum to leydi Mali toon woni toon ko miñi ko
minji kono wiye ceerno Samba Sy numéro mum ko 00223 90 22 94 71 so tawi noon kanko ceerno Djiby Sy jiɗɗa hebde walla jiɗɗa ko ɓurɗo labde numéro makko ko goto mbatta ko 47 22 80 84 ko numéro makko téléphone ko numéro makko WhatsApp ceerno Djiby Sy noon wiye kilineɓe mum noddoɓe mo e kala saaha walla waɗaɓe message uji omo leela jabtade wona anje walla salade jabtade mo ala ko hewrede yo jomum wallitoro muñal tan e kala saaha kadi e rappelamo hano hannisi ni ceerno Djiby Sy komo Allah luɗi hande gandal ɗum noon mbaɗen dando faade makko. Hayo bella mi dañi bella ko battake ummorade e docteur Djiby Sow le grand guérisseur. Docteur Djiby Sow ko wittiyanke safriyanke safaruji fina tawa docteur Djiby Sow ene safra rafiji kewɗi ɗi jiida cirol. Docteur Djiby Sow ene safra kista fibroma ndogam sita rewɓe ronkoɓe sowade e dartoraɓe kala. Docteur Djiby Sow ene safra koyɗe e keceji musoje e koyɗe guloje kala. Docteur Djiby Sow ene safra wonduɓe hernie prostate hémorroïde. Docteur Djiby Sow ene yawrani worɓe ustaraɓe gorago ha jippiɓe e leece e rewɓe ustaraɓe newago kala. Docteur Djiby Sow le grand guérisseur ene andina kilineɓe mum tawateɓe to Wourossogui ha to leydi Mauritanie wonde ko ñalawma janggo altini ummoto to Dakar o ara to base makko tawateɗo to Wourossogui o waɗa ɗon yontere ha balle sappo caggal ɗum o ummo ɗon o tacca maaje o fata to leydi Mauritanie to wuuro Magama. Docteur Djiby Sow ne andina dendagal bandiraɓe wonde base makko ne tawe to Dakar base makko Dakar noon tawate ɗon ko biteɗo Yahya Ban. Base makko to Wourossogui 24/24 ene marsa ɗon kadi tawate ɗon ko biteɗo Makki Ban on base ne tawe to banggue funnangue bamule Wourossogui ko ɗon tigui tawate base le grand guérisseur docteur Djiby Sow. So tawi ko base makko tawateɗo to Kidira tawate donc sokhna Nabou Ban tawate donc sokhna Nabou Ndiaye sokhna Nabou Ndiaye kañum woni to base makko tawateɗo to Kidira dendagal ɓeɗon kala noon ko humpitiɓe leɗɗe ɗe ko anduɓe golle ɗe kadi ko yimɓe makko laaɓaɓe golle ɗe hano hannirta ni. Docteur Djiby Sow ne andina dendagal bandiraɓe wonde o heeɓi leɗɗe kese pul ummiɗe to leydi Mali ɗum noon dendagal jiɗɗo ko ɓurɗo labde yo jokkodira e docteur Djiby Sow le grand guérisseur mbatta 77 244 92 81 walla mbaɗa 78 353 28 92 so tawi ko yimɓe hebde banggue WhatsApp noon mbatta ko 00 223 78 85 72 47 docteur Djiby Sow ene wiya on safoyade ɓuuri safoyede. Kettode kaburuji mon e demgal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. Jam nyalle mon musidɓe tedduɓe heɗen goni dewo hoore bira dewo bira sappo e nayyi lewru mboy hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e goho kabaruji men e ɗemgal pulaar e sawta he ko musidɗo mon sehil mon Rali Abouba to karallagal to ko musidɗo men miñi men Saydou Abouba hono no mbiruɗen gardini kabaruji men ko to leydi Sénégal pudortoɗen e dow lawol hakkude Linguére faade Matam to kutoɓe mbiyata croisement Nakara ko accident musɗo waɗi toon ko oto goto mo hinde camionnette ko kañum tigi yadi toon caggal nde o taati woppi lawol ho murɓoyi e leydi famdi kala yimɓe ɗiɗo mbasi hen pittali mumen fodde sappo e tato neɗɗo woɓɓe mbarmi hen e nder ɓen noon waɗi barmuɓe barmande musɗe nde fewi nde sapeur pompier en ɓe Linguére nde ɓe nani kabaru o ko ɗon e ɗon ɓe mbawi notade hen ko kamɓe ƴetti dendagal jayaɓe hen ɓe kala ɓe mbawi nawde ɗumen to hôpital Magatte Lô mo Linguére ha joni ko leydi Sénégal keɗoɗen Ousmane Sonko ko mawɗo landa wiyete ka Pastef Aseda Hanki o
o yettima to yembal to legal yembal to galle biyeteɗo Baye Cheikh biyeteɗo Baye Cheikh Diop taw ko mécanicien baranoɗo e nder seppoji taw kadi ko police ji jooɓi fittanu makko caggal nde pellimo hollirama kadi o fellanno ko nder atelier makko addimo toon noon kanko Ousmane Sonko ko yettinde duwawuji makko faade FMI oɗon juttitoɗo to leydi Sénégal ha joni gendarmeɓe leydi Sénégal en tawi tigui e sunare mawde no fewi jaltugol aduna commandant brigade gendarmerie mo Diourbel biyeteɗo l'adjudant major Thierno Mbaye ko aseda hanki o yalti aduna ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen horejo leydi ndi Macky Sall o suɓima sete timmuɗo o nuldi ɗum to galle biyete galle Papa Sidi Mbaye to legal Keur Massar to legal Keur Massar wasnoɓe to ɗon noon taw kadi koto galle wasnoɓe ɓinguel mumen gorel jaranno guel duuɓi nogas tawa kadi on wasno fittanu mum koye nder seppoji ɓannoɗi e nder seppoji noon tawa hollirama tigui on wasi fittanu mum koye saaha ka yinno dandude goto e gañinoɓe nder seppoji he ko hen tigui kankone o wasi fittadu makko sete timmuɗo noon mo Macky Sall nullitono ardi oɗon sete ko jagorɗo leydi ndi kalfinade ko fate kotki e ko fate laaɓal leydi ndi biteɗo Abdoulaye Seydi Sow omo yaadi noon e biteɗo Abdoul Karim Sall on ko jagorɗo kalfinade ko fate taride e développement rural e développement durable eɓe yaadi kadi eɓe jaadi kadi e préfet mo Pikine wondude e sous préfet mo Niayes ɓeɗo foof ene jaade mabɓe famille Mbaye noon ɓe koliri hen weltare mabɓe no fewi oɗo sete timmuɗo taw kadi ko hoorejo leydi ndi neli ɗum ɓe koliri tigi nde ɓe jii sete o ko dendagal sunare wonnode mabɓe kala ustima hano hannitani ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen hono no mbiruɗen e gardidi kabaruji men ko sunare mawde no fewi fini subaka hande o e nder leydi Sénégal caggal jaltugol aduna oɗo jimowo gana taw ko dowlude no fewi biyetenoɗo Thione Balago Seck Thione Seck yalti aduna ko aleda hande o ko famille makko ɓayini kabaru ɓe koliri tigui oɗo saaha kala walla ɗeɗo balle kala o wonano celluɗo kanko Thione Balago Seck noon o jibinno ko hitande ujunere temedde jeenayyi capanɗe joyyi e joyyi ko kanko woni bamum Wali Seck hollirama noon ko ñalawma hande o caggal kay 15 julala tusbar woni caggal sanga 15 heures ko nen tigui o wirnete to guenali julɓe nder Dakar guenali yofamo Dakar ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen Abdoulaye Diouf Sarr jagodo leydi ndi kalfinade ko fate cellal aade kanko e gollidiɓe makko ɓe mbaɗi noɓe kewade kala subaka so huccidirde ɓesgu andinde ɗumen to mboroso coronavirus o yarata e nder leydi he ɓe koliri tigui e nder waktuji nogas enayi cakkitiɗi ɗi ko ujunere temedde jeetati sappo e jeeɗiɗo neɗɗo kolkisa tumanoɓe ko wonduɓe e mboroso corona o e nder holkiso he noon hen temedere e nder holkiso temedere capanɗe jeegom e jeegom tawama e jaati ko fiɗaɓe mboroso so ɗum ɓetama to banggue pourcentage ene holliri tigui e nder temedere kala sappo e jeenayyi piccala sappo e tato koyene gondi ko fiɗaɓe rafio e nder ɓen ɓe tawaɓe noon hen capanɗe jeegom e ɗiɗo ko contact suivi woni jokkodirnoɓe memodirnoɓe wonduɓe e rafio temedere nayo heddiɓe kala ko ka communautaire woni ƴettuɓe rafio tawa hay goto mumen anda to ƴetti rafio ɓe koli kadi e nder ɓe cellanoɓe hen temedde ɗiɗi capanɗe jeetato e jeenayo testama négative woni tigui kepti cellal mumen hano hannirta ni paati galleji mumen tati galleji mumen capanɗe nayo ene tampi sanne ma ballite to banggue fofango en tawi to hôpital principal mo Dakar ha to hôpital mo Fann e nder ɓe cellano ɓe kadi hollirama hen jeetato kawri ella dial tugui hanki faade ñalawma hande o leydi Sénégal noon tugui ko moroso naati leydi ndi faade oɗo saaha joni ɓe jettima capantati e jeegom ujunere ene fawi temedde jeetati capanɗe jeenayo e ɗiɗo neɗɗo fiɗaɓe mboroso e nder ɓen noon hen capantati e ɗiɗi ujunere e temedde joyyi e nogas ɗiɗo kepti cellal mumen hano hannirta ni temedde jeenayyi capanɗe jeegom e tato ko bilan yaltuɓe aduna e rafi o hen hollirama ñalawma hande o kadi ko ujunnaje tati e temedde e yimɓe jeegom keddi e juuɗe safroɓe taw ko fiɗaɓe mboroso coronavirus e nder leydi Sénégal seno mima to leydi Sénégal koto leydi Gambie paɗena leydi Gambie noon tawi sunare mawde no fewi caggal kay wasdeɓe aduna ñalawma hande o hollirama tigui wasdeɓe aduna taw ko gonnoɗo mawɗo police ji e nder leydi Gambie he kala ko aseta hanki o yalti aduna e tawa kadi o yalti aduna koto clinique biteɗo clinique médical e nder lamorgo leydi ndi ko kala kanko noon kanko wonno dendagal police ji kanko woni mawɗo mumen Adama Barrow noon holliri hen sunare mum mawde no fewi o wiyete noon ko Mamor kanko jaltude aduna o wiyete ko Mamor Diop gambinaɓe ɗon kewidemo ko Mamor Diobe ko aseda hanki o yalti aduna Adama Barrow holliri hen sunare mum mawde no fewi o holliri kadi mo duwono dendagal famille on e dendagal ɓesgu leydi Gambie kala koto leydi Côte d'Ivoire paɗen ko aseda
hanki sappo e tati mars hitande ujunaji ɗiɗi e nogas goho Goski Ahmed Baka yoko hoore jagorɗe leydi ɗi jaltinoɗo aduna gila alarba to hôpital mo leydi Allemagne to yano safroyade rafimo wonno ko fati e cancer ko alata ko ñalawma hanki asata hanki Goski ki wawi tigi yettade to Abidjan lamorgo leydi Côte d'Ivoire Ahmed Baka yoko noon biɗen yaltide aduna ko duuɓi 56 ko cancer yoɓi fittanu makko koreji makko noon e famille makko e yimɓe laamu ngu hewɓe gari ha e jamboreɓe kala mbawi tigi ummade gila galleji mum ummade nokkuji goɗɗi no fewi garde ha to Bowal laaɗe diwa joni aéroport to gam jabbade Goski ki hono hoorejo leydi ɗi Alassane Dramane Ouattara ari tigi ha to Bafal lanan diwoka tawa kadi ko lanan diwoka hoorejo leydi kañum tigi artori Goski ki kala jiiɗo Alassane Ouattara noon ene holliri tigi sunare makko mawde no fewi e jaltugol aduna oɗo musidɗo makko hoore jagorde makko taw kadi ko ɓurnoɗo ɓattade mo ha joni kabaruji men e ɗemgal Pulaar sen ummima to leydi Gambie ko to leydi Mauritanie paɗena to leydi Mauritanie jabbudena musidɗo men Hammadi Keneme jaam ñallema jam ñalle mon hettiyankoɓe weltare ɓiɓɓe fulɓe andu dinima jam ñalle ma Seydi Ba puɗortoɗen kabaruji men e ɗemgal Pulaar nokku jagorgal leydi Mauritanie kalfinagal ko yewti e cellal ade ɓe mbaɗi kay naɓe gowno wadde kala saaha gam andinde gendini rafi coronavirus ɗo yarate nder wertago leydi Mauritanie kamɓe nokku jagorgal ngal ɓe gartiki e wiide ñalawma hanke o waɗeno holkisa gam ƴewede so tawi comade rafi o ko 777 ɓe kolliti ñalawma hanke o yitira rafi coronavirus ko yimɓe sappo e nayo hepti e cellal ɓalle mumen ko tegalleji mumen ko yimɓe sappo ñalawma hanke o ko neɗɗo goto wasi fittande mum e rafi coronavirus kamɓe nokku jagorgal ngal ɓe gartiki e wiide tuggude nde rafi coronavirus natti ɗo e nder leydi Mauritanie winditiɓe doggol wonduɓe rafi o ɓe jettima 17,120 ene yah ɓe golliti hepti e cellal ɓalle mumen ko tegalleji mumen ko 16,162 ɓe garti kay e wiide tuggude nde rafi coronavirus natti ɗo e nder leydi Mauritanie winditiɓe doggol tawi ko wasɓe pittali mumen ɓe jettima 1,403 o kamɓe nokku jagorgal ngal ɓe kolliti tan e oɗo saaha ne hedde juuɗe safrawe kene tolno 219 jagorgal leydi Mauritanie kalfinagal ko yewti e callalade Nazir Wul Mohammed yewtere makko ñalawma hanki o tawi ko no huccidira e jandiyankoɓe tawi ha hande ndeɗon yewtere ko caggal kay nde leydi Mauritanie timmini tawi ko hitande nde yiiti tawi ko neɗɗo mum gadano gonduɗo e mboros Covid-19 ɗum noon tan kanko ha hande jagorɗo ñalawma hanki o de huccite e jandiyankoɓe o holliti tan ha hande laamu ngu darima no doole mum ponno gam falade ko yewti e caragol oɗon rafiya kanko ha hande jagorɗo o holliti tan kene tolno tawi koye 100 hono analyse uji mabɓe mbaɗi ɓe mbawi neldude ɗum to fedde windere yankore halfinade ko yewti e cellal beele ha hande wawa waɗede tawi ko analyse gam ƴeewede so tawi kay calcaltiri hono virus coronavirus tawi kay ha hande natani e nder leydi ndi o holliti tan tawi ko oɗon résultat jaltuɗo gummitto fedde windere yankore halfinade ko yewti e cellal ade holliti tan ha hande ala virus corona waylaki tawi ko ha hande e nder leydi Mauritanie kanko ha hande tawi ko jagorɗo o artiki e vidéo oɗo saaha hono leydi Chine wawi wallide tawi ko leydi Mauritanie kene tolno e sappo e tawi kene tolno tawi ha hande koye 50 tawi ko 1000 tawi ko 50 ujunere kene tolno 50 ujunere tawi ko 12 vaccin Covid-19 hono commissaire droit de l'homme tawi ko yewti e gueɗe rendo tawi ko biteɗo Mohamed Al Hassan Wul Bashir kankone o ardima ko yewti e dokkirgol nguura kene tolno tawi koye galleji 200 ha hande ɓurɓe famdude tawi ko sembe tawi ha hande ngol ɗon dokkirgol ngol waɗi koye nder diwan ha hande guiɗe makka ne tawtira ɗum tawi ko waali e diwan o holliti tan fandare nde ko gam ha hande wallidde gendidi ɓurɓe famdude tawi ko sembe tawi koye caɗele guurade ha tenti e rafi corona tawi kay ko gaddorɗo ha hande e caɗele to banggue faggudu kanko ha hande tawi ko gardiɗo no commission droit de l'homme o holliti tan fandare nde koye mbadi wallidde yimɓeɓe e gurdam mumen no hannirtini en hono commune hande tawi ko commission régional mo diwan Taga kamɓene ɓe jooɗima gam yewtide e ƴewde peeje ha hande haɓade kala ko yewti to banggue trafic de drogue e nder diwan o kono noon kadi e rentinde e jertinde tawi ko ɓesguji ɗi no hannirtini en beele tan mbasa tawi kay ha hande ko nadde e ɗeɗon gueɗe ne tawtara hono ɗon ñalawma tawi kay ko waali mo diwan o biteɗo Salam Wul Mohammed Taleb Abdourahmane caggal kay do ƴetti e konngol o holliti tan nde ɓesguji ɗi kala jangguinte tawi ko alquranel
Karim ko non kadi ne henedi moji mbasa rewde de don peliya hono gardido commission national droit de l'homme leydi Mauritanie Ahmed Salem wulu buhu boyni kanko ne kay o tawtaram ko yuti e nyalawma tawi nyalawma no yubini dum jagorgal leydi Mauritanie kalfinangal ko yuti hande galle kanyum me sukabe ciagal kay kanko hande tawi ko gardido hono commission droit de l'homme leydi Mauritanie do jetti kongol o wawi kay hollide tawi ko cadere di beskuji leydi Mauritanie jogi o holiti tan ko buri yawde e yaccaji beskuji di poti wallede no hanirto ni en hono ragere sappo bere tawi kay ko ummi mo do en tawi ko gendarmerie national mo leydi Mauritanie kambene bo ummi mo do e wuro nakshata ngam faade to bangi lamurgo leydi centre afrique tawi hande ko renodi kala ko yoti e jam e kisal e ndira ndido no leydi tawi hande kambe be don ni yabe ken tolno hande temedere e capando de gendarme ko dum tigi woni ko ummi do hen o hen tawi ko sappo e go ko sous officier dum non tan ko non kadi e wonde de haralebe ko yoti e calal ko non kadi e toppitibe kala ko yoti e logistique tawi hande de don dogi kala jeya koy ha hande tawi ko fedde witende oni ha hande ko don fonno kedorden nyalaw mo hankio tawi ko hanki yekiki to bo laddi waje do e wuro nakshata tawi ko tumsi yetti ton ko ragere tawi ko jeedi be jeni bire tawi ko gendarmerie national be leydi Mauritanie e ngumri to centre afrique lamurgo leydi bangi tawi kambe artube nyalaw mo hankio kene to no temedere e capande noyo tawi hen ha hande sappo e go ko sous officier dum non tan ene jabibe to bo ladde diwoto tawi ko no chef d'état major mo gendarmerie national mo leydi Mauritanie tawi ko biteda général Abdallah Wul Mohammed Ahmed dum wadi tan ko ciagal ha hande nabe gasni hande tawi ko golle mabbe e der lamorgo ha hande bangi tawi ko centre afrique hamadi keneme nakshata faade weltare be fulbe andudire ma Hamadi Keneme gollema jodi pewi seno mima to leydi Mauritanie ko to leydi Mali paden to leydi Mali jagordo leydi ndi kalfinado ko fate dineji e adaji o holliri tigi ndera communiqué makko wonde lewru tuba lewru wadebe walla lewru danebe walla biena lewru balebe lewru julbe witendu Shabana woni tigi ko Mali nabe kewide sunkalo makano wonde tigi lewru ndu darato tiko jango altine jango sappojo ya lewru mars hitande ujunnaji de no gasi go ko kanyum tigi wonata go ndu don lewru ta ko lewru julbe ha joni ko der leydi Mali kedden jagordo leydi di kalfinado ko fate celal ade kanyum ne wadi communiqué mum on non wala ko fate lewru balebe ala communiqué makko ko fati e odo mboroso bitedo coronavirus o holliri tigi wonde e der communiqué he wonde kay nyalawma hanke to communiqué makko mo tongode temettati e capande jeejidi e jeegom ko fate corona ko aseda hanke wadi odon communiqué hollirde kay wonde nyalawma hanke o walla wagner waktuji no gasane bennudi ko ujunere temettati e yimbe sappo kolkisa tumanobe ko wondube mboroso e ndera holkiso he non capande nayi e jeenayo tawama e jaati ene mari mboroso e ndera balli mumen kambe den non capantata e jeenayo kambe capannayo e jeenayo non hen dido koto nokkuto wiite kenyeba goto koto kita balankoro kala mbakoro hebi yimbe nayo kati ko yimbe nayo joyila ko neddo goto sikaso ko yimbe dido heddibe be kala koto bamako lamorgo leydi ndi e nder be cellano be kadi holiri jetado kepti celal mumen hano hanis ni patiro galleji mumen hay neddo goto non nyalawma hankio ala mo mboroso coronavirus o yobi fittan mum be kolliri non e nder leydi Mali tuggi ko rafo yetti faade o saha joni e be jaara ujunnaji jeetati temedde jeetati capande jeegom e dido winditibe doggola corona hen ujunnaji jeegom e temedde nayi capande jeetato e dido kepti e capande jeetato e tato kepti celal men hano hanitni temedde didi e capande jeenayo e dido kawrino hen lajal leydi Mali nyalawma hande on jogi ujunere capande tato e jeetato be cellani wonbe e juude safrobe ha joni ko leydi Mali kettoden jeena ha to région mo Tessalite to non dadibe be hinde barkan leydi France be hinde barkan wondude dadibe leydi Mali be hinde fama woni forces armées maliennes e odo sa kare ben darido dole mabbe ponnon e be ngubo e mala patrouille mabbe orndu yade e der falde Tessalite der salle fasalin taw non woni sababu odo na patrouille ko habade pelle cebitide e riwtude dendangal wad bonibe wubotobe e kala sa e der dido na nokkuji be mbali jamma mabbe non gada non e der base militaire mod base be don dadibe klafaji mbulaji be munisma tawtedo Tessalite be pini subaka law ko don tigi be jolti e warlaji mabbe mbawi nadde e der ladde den falde to Tessalite non kambe dadibe barkan e dadibe leydi France be hinde barkan e dadibe be leydi Mali be forces armées maliennes kalam kambe ngolo tota ko jungo e fandu kambe de jungo e fandu habade pelle cebitide tawtede e der den falde ha joni ko leydi Mali hono no mbirde ne gardindi kabruji men aseda hankio sappo tati mbo hitande ujunnaji didi e no gasi gom e der région bitedo Douanza ko sagatabe jogitibe ha teddi ngari dow moto men e der ngodo wuro witengo
witengo Nisanata e ndara jeere wuto jeere boni be mbawi tigi hiyadude be ngari ko dow moto mabbe jogiti habe teddi be ndara commune mo Hayre ene tawe tigi e ndara boni ndem jetti wuro ngono be mbawi tigi ko biftade conseiller ngodo na wuro conseiller wuro ko conseiller wuro witengo Nisanata ko on tigi be jadi e mudum ha e odo saha joni non anda ka tigi holbe bifti bamo anda kadi holko be biftiri mo suata wopitede koto sham koto leydi Mali ketteren ha joni nyande alkamisa sappo go lewru mboya gonden du wonno tigi sunyalam han wonno sumgoji taw ko subade ko fati kay gono président chambre de commerce mo leydi Mali kambe on gordina sumgoji non mbadi tigi ho nder nokko bitedo CICB on tigi centre international de conférence mo Bamako hollirama tigo te meddide capande jeenayo en nayo mamra kanymen tigi pour subade horejo suudu dum e der ben non ko hen te meddide capande jeegomo en jeetato kanymen ngari subade e der ben arbe subade non odo bitedo Youssoufa Bathily hen te meddide capande jo en jeede neddo politique kanko ngonani cuurni ngotini mom mo daftindira non bitedo sar on hebi tan ko yimbe jeenayo on paami tigi Bathily o Youssoufa Bathily ko kanyuma hebi polgo kanyum tigi ardo to dudon suudu bitedo chambre de commerce do e duubi joyi paadi so tawi kayin ala ko yanti hena ko to leydi Tchad paadena to leydi Tchad Idrissa Déby etnum ko horejo leydi ndi gonde jamtude kay odo saha joni 6e mandat mum o holiri tigi aseta hanki o wadi o udditi ruma jarri makko taw kadi o udditi ruma jarri makko ko to stade municipal stade principal mo leydi mo lamorgo leydi ndi woni tigi to nyamena ko ton udditi hollirama tigi yimbe hewbe fodde capande nay ujunere neddo wawi notitade e odon ruma jarri bon tigi campagne électorale mo udditi ngala lamorgo leydi ndi kanko Idrissa Déby etnum non suuti ko ngudi hollirde kay wonde ko kebo polgo dès le premier tour e sumgoji tijjadi kay e lewru dartondo ha joni ko leydi ko buruji men demgal pular ko Congo Brazzaville paden nyande ko nyande no gasse go lewru mars dartondo ko nden tigi wonata sumgoji ko faate sumgoji horejo leydi e ndara leydi Congo aseda hankio pasteur Tumi wadi conférence mum e nder région mum to tawate odo saha joni région de Poul o yalti non kanko pasteur Tumi ko faati kay haalde ko faati didon sumgoji kanko pasteur Tumi non e kala saha o mo heewi subade mo wondi kono e dido sumgoji hay goto haalani mo wondi hay consigne goto o daccani wande kay yo yimbe gotan o walla yo gonan o kono holire der conférence tan yidde makko kay ko yo laamugum yo yibbin di sumgoji dewdi lawol taw kadi ko sumgoji di mbada e do jam e kisal ta wadani dillere o irima laamugo kadi kanko pasteur Tumi de respectata kongol mum hormoto kongol mum e ko be kadno sabu kay laamugo hollirino manel dumo dadibe taw ko jogibe nden kam makko kanko non e odo saha joni o mo namdi capantati militaire jogotobe nden kam e kisal makko se bima to Congo Brazzaville ko to kabruji men jolam jabir jana to Belgique non mouvement bitedo Black Lives Matter ko mouvement taw kadi ko daribe o do saha joni habade hagge innama adebe ko tigi wonde nyalawma hanki seppoji guldi jaw fadama e nder ngodo wuro witengo Liège dina seppoji non ko hollide mette mabbe kay e nangu gola debbo goto balejo nango non taw kadi on nangirno ko ndol ko nyande jeetati lewru mars nyande 8 lewru mars wonden dum e to taw kadi ko nangu gole ndola woni tigi arrestation violente fodde policier ji sappo non ngañima hen e don seppa hanki saskama non fodde temedde tata neddo wietebe le kasser woni tigi yibbe helde kala sahaaji walbe gede kamtorinde ene kewi somade e ben seppobe fodde temedde tata wawi somade seppoji yeta ko seppo jamyami wonno ha mbawi wadde gede kamtorinde ene fewi wonti ngarmi ngaram hakkunde mabbe e policier ji sappo ngañima hen ha antiri e ndera cuudi cafridi ko to Kazakhstan paden to non ko avion militaire kanyum wadi ton accident ko famdi kala militaire uji nayi mbasi hen pitali men ko to leydi Équateur uddetena kabroji men ton to Équateur non hodoram tigi wala saha joni ko toboji kewdi ndiyam jaadude sandra kanyum tigi woni ko samarto non e nyalawma hande hodoram tigi bilan ko fuddi wasi non pitali men ko yimbe jeegomo fodde ujunnaje kewde yimbe kadi mbasi ton kodande men e galleji men musibbe te dubi gasi ha labi dum do wonno ko min tonga non kabruji men demgal pular do e haalide ko musidde mon silmon Ghali Abouba ketti malaki jam Allah jogo mi jogo on